Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jengol Plaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala gonnon nder duniyaru fuu. Min nder law moɗon Adamu Haruna. Hande bo min lortono en ɓe tinninore dede ko larani haala téléphone ji meɗen. Ɗuɗɓe nder meɗen ɗon giɗa be probléme charge téléphone muɗum jotta téléphone muɗum batterie maga timmi e ko nandi be majum. Ha bawa en gaɗino vidéo ko salino vidéo lawol ngol a tokkata a waɗa téléphone maɗa charge ɓe law téléphone maɗa heewa. Nane ma en mbino ɗuɗɓe nder meɗen ɗon giɗa be probléme branché téléphone muɗum ngam heɓa nga heewayi. En gaɗi vidéo mai ɗuɗɓe nder meɗen giɗi vidéo mai ɗo nder wakkatire seɗɗa yimɓe dari vidéo mai boɗɗum. Ɗuɗɓe nder moɗon boɗo ƴamtomi lawol ngol goɗɗo ɗo tokkata ɗustari ɗi yaranego batterie ha téléphone muɗum. Hidde ko nasen nder tinninore mai ɗo miɗo yelo ɓe mbi abonayi ha Jengol Plaku TV, laaru seragal jungo maɗa ñamo a yiyan bindi boɗeji ɓeɗo vindi subscribe ma pos abonné a mema dow maji a habda maɓɓita cloche de notification nonon vidéo mai ngol fottanima habdu ara like nonon ta yita partage ugol yemman ɗo e groupe ji maɗa ɗi WhatsApp e Facebook e ko nandi be majum. Min ɗon guetta ɗuɗɓe nder moɗon min ɗon giya deydei no ɓe partagirta deydei vidéo ji man ɗo lien ji man e groupe ji maɓɓe e nonon min ɗon giya comment maɓɓe e ko nandi be majum. Onon laaroɓe vidéo ji amin luttuɓe ɓe ngala gaɗa non mai bo min ɗon torol onon bo ballite deydei nane ma ɓe wallinde moɗon watta kugal mai ɗo ngal ya yesso. Nane ma dalila moɗon min gatta ɗum ngam mai se on kabda on ballito min be deydei kala wallinde nde hani balliron min fu heɓa kugal mai ɗo ngal yaha yesso deydei no ɓernde yiɗi. Tan min pamani am sakiraɓe ngam mai ɗo tinninore nde mbiɗen hande probléme ɗuɗɓe nder meɗen ɗon giɗa ɓe probléme jotta batterie téléphone am timmi. A tawa charge téléphone maɗa neɓata deydei téléphone maɗa o yiya batterie man timmi to ɗume yarantama batterie e ko nandi be majum. To dalila man min mbiya cewa min gadda en tinninore feere seɗɗa min kolla en laabiji goɗɗi ɗi a tokkata yake feere ɗum enen accata kujeji feere fu ɗo active kujeji jur a tawa ɗo active goɗo acci deydei sin hotspot e maɓɓiti bluetooth e maɓɓiti e ko nandi be majum. A tawa jotta kam a nastino application ji feere a waɗi a wilayi e ko nandi be majum ni ha nder vidéo ɗo min tammi hollugo en kujejiji ɗuɗɗi deydei ɗi hani to a naftirta be majji fu a désactive waɗi ngam kala ko a acci ɗo active fu to ɗum ɗo yara deydei batterie maɗa gal arrière plan ɗum ɗo yara batterie maɗa banta isin kujeji application ji feere ɗi nastata a wurto a désactive ɗi kanji fu ɗi ɗon jara deydei connexion en tammi waɗugo vidéo dow kanjum ma. Ɓiɓɓe nder meɗen yake feere tawa goɗɗo wiya miɗo maɓɓiɗi connexion an tande mi nasta YouTube mi nasta Facebook mi nasta kaza kaza amma mi wara mi tawa connexion am nonno mi wayrino ɗum ɗum waɗake ɗum timma na ɗum hanka bolweten hanka ma en tammi waɗugo vidéo maka musamman dow hala majum yiidoɓe be probléme waɗa connexion jotta connexion muɗum timmi to Allah muyi nder balɗe karaɗe en tammi waɗugo vidéo dow majum tinninan hamɓe bo deydei kujeji ɗi hani ɓe régla ha ɓe keɓa ɓe itta probléme mai ɗo. Jotta hande ɗum haala deydei ko larani haala batterie bolweten a charge téléphone maɗa jotta batterie magel timmi e ko nandi be majum. To min tammi tinningon kujeji ɗi hani a régla hunde nde hani nde a nastata ɗum fu nde na an naftirai ɗum wakkati man fu hani a maɓɓa nde ko jotta aɗo connecti woɓɓe feere en andi ɓiɓɓe nder meɗen woɓɓe feere jotta wala maɓɓa connexion muɗum a tawan ko nde yang ligne ko nandi be majum. To wodi kujeji goɗɗi ɗon isin hotspot e ko nandi be majum isin bluetooth isin kujeji mai ɗi ɗuɗɗi ni en kam sei to en jeeyi nder vidéo mai ɗo mi tinninan mi holla on deydei lawol ngol tokkoton on jaha on régla ɗum on désactive ɗum e ko nandi be majum. Mi tammi on pamani on sakiraɓe ngam ma hedde ko nasten nder vidéo ɗon jiinan deydei no katanmi sablarago miɗo toroma habdu waɗugo like waɗu like vidéo ma tan ko tan seɗagal jungo maɗa nano nonnon to ko a famta e ko nandi be majum yahol les waɗ commentary a windana min non mai ɗo ɓedda encourage ko min ɗum bo en dile nder vidéo mai ɗo gonno ka tammi sablarago. Yawwa sakiraɓe en mbi en tindina deydei seɗɗa nder kujeji je yaranta yimɓe batterie téléphone mum en anda lawol ngol tokkata économise deydei yaranego batterie ha téléphone mi yiɗi on gatana vidéo ma hakkilo e tindinoje mai ɗo on gatana ɗum hakkilo boɗɗum. Arande man woni to en gari jotto ndare min ha écran téléphone nam on dari deydei no ɗum woniri on dari photol ngol sigi ha yesso écran téléphone nam amma ɗuɗɓe nder meɗen yake feere a tawan a hoosi hunde feere photol kongol hunde feere dimbotonde ko a yiyan ndiyam mayo ɗo ila ko a yiya colli ɗo piira ko hunde feere ni a yiyan kam kuje feere e ɗum yaha e ɗum dimbo to ɗo ɗo nder kujeji ɗe ko yarantama batterie ko a lara sera téléphone mai gal sera banniɗo ɗo a lara yiite feere ni e waɗi e nge maƴƴa yiite ko woɗe ko hunde feere misalu man accu mi waɗana on banni yake feere on giya ɗum ha téléphone bana wonɓe nder groupe ji meɗen je WhatsApp to miɗo waɗa vidéo ji yake feere on giya ko ha téléphone am min ma miɗo waɗa ɗum jotta misalu banni ha mi nastana en ɗo misalu jotta on dari yiite nge waɗo e sera téléphone mai ɗo nayi on dari yiite mai to ɗo to a waɗani téléphone maɗa banni yiite ɗo nge ɗon nder ko yarantama batterie wane an a anda ko a hosa photol hunde feere dimbotonde to ɗo kala wakkati fu ɗum dimboɗo e ɗum ɗon nder ko yarantama batterie to a yiɗi a économise a yaranego batterie maɗa se heɓa photol feere niɓɓungol photol gongol simple a waɗa ha yesso écran téléphone maɗa ta a hosa hunde feere dimbotonde ngam ayi ɗo ɗum ɗo yaha ɗum ɗo taro ɗo ɗum ɗon nder ɗum ɗo consoma deydei batterie ɗon tinninore arandere deydei ko hani a yawa a régla a ɗustana yaranego maɗa batterie. Tinninore ɗiɗaɓre nde mi yiɗi en tindina jotta misalu a tawa yake feere a tawa a nasti application ngel banni jotta ka a fuɗɗi larugo ngel a wurtake misalu a wari a nasti WhatsApp a fuɗɗi larugo ɗum kanjum a wurtake misalu man a wara a nasta misalu ko Zenda
zender ɗo a fuɗɗi larugo ɗum kanjum a wurtake to sai a tawa jotta to a warayno nda misalu bami sappi les ɗo ninni seɗagal jungo maɗa nano ha sera waɗugo minimise ɗo to a warayno a wara mema dow majum banni to a memi dow majum a laari nda zender mi nasti zender mi wurtake mi wilayi ɗum mi nasti whatsapp mi wurtake mi wilayi ɗum mi nasti yasin tv mi wurtake mi wilayi ɗum nda application ji ɗo fere fere ɗi pat majji mi nasti nda paramétre mi nasti mi wilayi ɗi to ɗo ɗi pat maji ɗi ɗon jara batrigal arrière plan an a anda sakko ma sin to a nastino youtube ko facebook e ko nandi be majum ɗum ɗo yaranma batrigal arrière plan an a anda bana application ji fere kam na batterie maɗa tan ɗi jarata ɗi jaran ha be connexion maɗa fu an a anda to no a watta to a ƴummake sai a wara a wila ɗimandi fu misalu jotta nda ɗo sai a turo ɗum a itta ɗum ni whatsapp kanjum a wila ɗum yasin tv a wila ɗum ɗo a wila ɗum ɗi pat maji paramétre ɗum pat majum a wila dede application ji ɗi a naftirta wakkati mai ɗi pat maji a wila ɗi to a wili ɗi ɗo jotta ɗum hoytinante ɗum yarantama batrigal arrière plan amma to a acci ɗum banni ɗo ɗum ɗon nder ko yarantama batrigal arrière plan an a anda ha be connexion maɗa fu ɗon tindinore ɗiɗaɓre non tindinore tataɓre nde yaten tindiren to a wari man ɗo a wawan a wara a nasta ha paramétre téléphone maɗa nda paramétre téléphone am ɗo mi tammi mo fof andi paramétre ɓawa to nasti nder paramétre téléphone maɗa ɗum maɓɓitanake ma sai ɗaɓɓita ha ɓe mindi application et notification to application et notification acci ɗaɓɓiten ɗum yawwa nda lignol may ɗo application et notification ça dépend de no ɓe gaddiranma ɗum je maɗa sai a nasta dow majum banni ɓawa to a nasti dow majum si a wara misal jotta ɗum hokkata en mi holla en dedei mi didana en didol boɗewol ɗo si a wara nda ha ɗo ha mi waɗanta en alama ɗo ɓe windi notification si a wara a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum a laari ko ɗum nufoto ɗo jotta misalu ɗo kala dedei application ji jaranayiɗima to ɓe gerɓonoyima hunde misalu miɗi wigo yake feere taw ɓe gerɓonoyima hunde ha whatsapp to ɓe gerɓonoyima sai giya ɗum waɗi notification téléphone maɗa dimbake ko soni ko waɗi hunde feere ɓe kolluma ɓe gerɓonoyima message ha whatsapp ko ha facebook ko ha youtube e ko nandi be majum ɗuɗɓe nder meɗen no guida be majum to ɗo kanjum ma ɗum ɗon nder ko yarata batterie kala kujeji je andi banni ɗo fu sai a wara désactive ɗi jotta misalu ndaji am min mi tammi on dara ndaji am to darano bo ɗum ɗo nda whatsapp mi désactive je whatsapp nda whatsapp business ma mi désactive nda youtube ma mi désactive sai a wara désactive nda facebook ɗo mi désactive ɗum to miɗi sai mi wara mi désactive nda facebook mi tammi on dari mi désactive ɗum dedei kala message kujeji je wona important to a yiɗa ko da ɓe gerɓonoyima message na sei to ɗum hollima sai a désactive ɗum to ɓe a désactive misalu je whatsapp ɗo ko ɓe gerɓonoyima message a andata ɓe gerɓanima ɗum sai to a nasti nder whatsapp maɗa mai nden gi'a message maɗa man ɗo wari to ɗo ɗum hoytinante yarugo batterie amma to acci ɗum ɗon maɓɓiti to ɓe gerɓonoyima message jotta ɗum wari téléphone maɗa soni e ko nandi be majum to ɗo kanjum ma ɗum ɗon nder ko yarantama batterie téléphone wane an anda sai a wara désactive dedei application ji man ɗi pat majji isin instagram isin facebook whatsapp youtube e ko nandi be majum ni nda application ji mai dedei application kala nga anduɗa notification waran dama dedei waɗa ko yarango ma batterie fu sai a wara désactive ɗum ɗo on tindinore tataɓre nde tindine dedei ko larani hala yaranego batterie e téléphone yawwa sai tindinore dedei nayabre hayre ma en loro en nasta dedei ha paramétre téléphone man ɗo ni to a wari kanjum maɗa paramétre téléphone maɗa to a wari a nasta nder majum banni ɓawa to a nasti nder majum sai a ɗaɓɓita ha ɓe windi laboratoire de batterie ma bo batterie an kam ça dépend téléphone ji fere fere jotta nda téléphone am ɗo min laboratoire de batterie ɓe windanimi sai a wara a nata dow majum banni ɓawa to a nati dow majum banni ɗum waddanima sai a wara to ɗo ma ɗum hokkata dedei kollen appli didol boɗewol ɗo sai a wara dedei ha utilisation batterie nda ɗo ha mi waɗanta en alama ɗo mi tammi on dari sai a wara mema dow majum banni ɓawa to a memi dow majum banni ɗum waran ɗum hollete ɗo dedei application ji ɓurɗi yarangoma batterie jotta min nda ha premier ɗo a laari ɓe kolliyam whatsapp messenger kanjum ɓuuri yarangoyam batterie kanjum mi ɓuri nastugo sai whatsapp business sai nda kujeji mai nda youtube studio nda whatsapp jb whatsapp nda facebook nda youtube nden galerie e nden caméra ɗo ɓe kollete application ji ɗeɗe ɓurɗi yarangoma batterie to application nga naftirta ɗum nga na ɗum konde a nastai nga sai a wara sai a désactive nga itta nga jotta min a laari ɗiɗo kanji ɗiɗo jarana batterie mai ko waɗi mi taydi ngam miɗo naftira konde whatsapp kullum mi nastai ɗum youtube studio kanjum mi naftirta ha chaîne am nonnon facebook miɗon nasta ɗum e youtube e ko nandi be majum be galerie kanjum waɗi mi désactive ɗi to kala je andi a naftirta be majum a tawi ɗum ɗon nder ko yarantama batterie wane fu sai a désactive ɗum kanjum ma ɗo on tindinare mi tammi joyabre gonnen ha muɗum ɓawa to a waɗi a désactive kujeji ɗiɗi par maji to a désactive dedei kujeji ɗo ɗi par maji to a ƴummake sai a wara sai a dasowa dow ɗo mi tammi on pama dedei ha mi wiyata dow mai ɗo a wara ha dow ɗo ni misalu sai a dasowa hunde ma ɗo babal to a wari ha a maɓɓita connexion e ko nandi be majum to a dasoyi ɗum banni ɗum waddanima banni jotta kanjum ɗo ma ɗum hokkata en dedei mi waɗa ko didango en didol boɗewol sai on pama dedei tindinore nde mi tindinta on tan dow ɗo sera gal jungo am nyamo nda wifi mi tammi on dari nda wifi yake feere tan mi maɓɓiti ɗum jotta a laari banni a waran a tawa wifi maɗa e maɓɓiti an
na a naftiran be majum bo a tawa e ɗum maɓɓiti banni tan to e ɗum maɓɓiti banni ɗo tan e ɗum yarama connexion an a anda dole sai a wara a maɓɓa ɗum sina a naftira ɗum wakkati mai on gi jotta ɗo na mi naftira be wifi man ɗo dole to mi wari sai mi maɓɓa ɗum banni on gi mi maɓɓi ɗum sai a wara nda babal bluetooth a laari e ɗum maɓɓi to yake feere goɗɗo an a tawan je maɗa e maɓɓiti wifi e maɓɓiti bluetooth e maɓɓiti hotspot nda jungo am nyamo les ɗo nda hotspot kanjum ma mi maɓɓiti ɗum a tawan ɗum pat ɗum maɓɓiti to ɗum ɗo maɓɓitini ɗum ɗo yaranma daidai batterie gal arrière plan an a anda to a mari haje ɗo to a wari sai a désactive ɗiɗi pat majji a maɓɓa hotspot banni a laari to mi maɓɓi ɗum ɗum warti ɓalejum to mi maɓɓano ɗum bo ɗum woni am bleu nda bluetooth dow ɗo kanjum ma sai mi maɓɓa ɗum e ko nandi be majum nda kungel ngel ɗo seɗagal jungo am nyamo nda kuje ɗo ngel mi watta ɗo ngel mi watta alama ɗo ha mi lorto ɓawo seɗɗa heɓa ndaro ngel dangel ɗo jotta mi memi o ndari mi active ngel hangel ɗo ko ngel foto isin to a dimmi téléphone maɗa yake feere ko a lara hunde feere to a wayliti téléphone maɗa sai giya téléphone maɗa mai waylitake ɗum yaaji e ko nandi be majum to hangel ma ngel ɗon nder ko yarata batterie téléphone himɓe ɗuɗɓe nder meɗen anda a tawa a acci ngel banni to a dimmi téléphone maɗa giya ɗum waylitake ko aɗo lara vidéo e ko nandi be majum ni to hangel ma sai a wara a désactive ngel a maɓɓa ngel banni a acca ngel sai wakkati nde marra haje naftirgo be magel mai nden a wara active ngel jotta en mbawa en daso sera ɗo banni kanjum ma nda ɗo nda application ngel ɗum ɗo ɗum dede ko larani hala map mi tan mi alari nda ngel ɗo mi maɓɓi ngel joni nda mi maɓɓita ngel alari maɓɓitingel ngel woni am bleu to mi maɓɓi ngel wona ngel ɗo ɓalwi hangel ma ɗuɗɓe nder meɗa tawa andama nafu majum amma a tawa ɗum maɓɓiti ɗum daidai anda ko ɗum hutinirta amma tawa ɗo maɓɓiti ɗum ɗo yarama batterie an a anda sai a wara wiya kai téléphone on ɗo acciti jogago batterie e ko nandi be majum an a anda an on barata daidai batterie téléphone maɗa to kanjum ma sai a wara a maɓɓa kujeji mai ɗi pat majji a wara a maɓɓa ɗum kanjum ma ɗo sai wakkati nde marɗa haje daidai naftirgo be majum hutinirgo be majum sai a wara a maɓɓita ɗum mi tan mi on pami sakiraɓe to ɗon tindinoje seɗɗa daidai ɗen karɗen en tindina daidai ko larani hala daidai yaranego batterie to ni a wari a naftiri be tindinoje ɗe mi tindinma a wari a maɓɓi kujeji ɗi pat majji a active daidai ko mi wima active ko a désactive ɗo to Allah mum yerdi a yiyan daidai batterie maɗa ɗusti yaranego batterie to téléphone maɗa ɗon no waɗa daidai nyalande to nga ɓedday to hakkillaji nga ɓuran nyalande hedde batterie maga timma to nga ɗon no waɗa reta nyalande to hakkillaji nga nyallante ha hira ko ha nga walanma ma laare mai fu taskito tindinoje ɗe mi tindini boɗɗum waɗa daidai bami wi on ɗo a yiyan ɗum ɗusti yaranego batterie tindinoje mai ɗe ɗuɗɗe nden pourtant mbiyen en tindiniɗe ɗe par maje ta vidéo mai ngol juuta sai wakkati feere to en keɓi wakkati fahin en tammi tindingo tindinoje luttuɗe tawa sakiraɓe mi tammi on dari lawol koyngol ngol on takkata on jaha on désactive kujeji ɗo heɓa téléphone ji moɗon ɗusta yarugo batterie e ko nandi be majum ngam may ɗo habdu waɗu noon mai fondu waɗugo noon mai a yiya to Allah mum yerdi a fowa a yidan be nasaraku téléphone maɗa accan yarugo ɗustiran yarugo batterie banta noon no yariray no ɗum nane ngam non mai ɗo no min tindini ɗo to a acca kujeji mai ɗi maɓɓiti ko nde ma non mai ɗo ɗum wawa ɗum baranma batterie téléphone e ko nandi be majum ɗuɓɓe nder meɗen on giida a tawa sodi téléphone maɗa nga jogono batterie nder balɗe seɗɗa sai a tawa daidai ɗum baranima batterie nga wala daidai jogo batterie banta min tindini on ha nder vidéo mai ɗo bo min mbi on yake feere isin to a branche téléphone maɗa habdu branche téléphone maɗa sai to nga charge nga heewi nden a débranche nga naftira be maga ta accu téléphone maɗa ha batterie maga jippo ɗo mai ɗo ɗon nder ko barata téléphone mi tawi on pamani on sakiraɓe ngam may ɗo kabde gaɗe like ha vidéo mai ɗo ngol fottani on kabde on partage lien mai ɗo heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe garan nasta ndara vidéo mai ɗo mbotoro be majum ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna ngam may sai to en potti ha vidéo feere sakiraɓe amma tan gejjide nda numéro ji amin on ɗi WhatsApp maranɓe haji nastugo nder groupe ji amin je WhatsApp on mbawa matugo min dow numéro ji mai numéro gotama ɗum numéro Salih Hassan momi hudata goda bo ɗum numéro amin Adamu Haruna.